somi yaaka jango jango dey ina nebbidiri tagaado kono ko jogormi wonde e o aduna ɓurata ko cakkotomi leydi fawo e dowam ete jango ko min tan jogori telde e gasgelam somi yaaka jango somi aflima ñamam ala ko jogori findindemi e suudu sakket gurdamam so wona ko gollunomi waɗa ɓara ko jobdi am somi yaaka jango kumpa maayowo sabu somi muɓɓi gite am ala ko jiyatmi yeeso am ete ɓeɗe foɗono jango ussoɓe balle am sabu mum ɓattinde ladialam somi yaaka jango ina neɓɓiɗiri kumpaɗo komi jamguel e gurdam cellal yontam komi ñayre e nder kursu rendam komi wuddere jawlol tagaɓe no am so ɗoygol ferima gonka am onon kam holto gonka am fotata hedde e gurdamam wadde somi waasi wonkam ma taw wonki am yadata ko e gonkam heddo ɗo beelu gurdamam baɗe am e gonkam simtana e windere ɓarake godalam holla mi rewino ɗo e dartol adunam kala ɗo mayde longti jamguel gurdamam e nder cellal gurdam yonta am hotomi taay e nder ɓeɗɗe leñolam yo golle am kuddinanomi caggalam hotomi nalo ɗo jejjittemi ɗo gasantemi ɓuranimi ɗo kiifantemi hotomi hedde ɗomi woyatake ɗo haajuji kadi en nande waajuji somi sawdaki mamaji e tule oole yomi wurnan waliyaaɓe waha ɗo mawɓe mbaɗi sappeji sukaɓe kiidi caggal ɗo duwantemi ɓuranimi ɗo luwantemi ɗo cakkantemi ɓuranimi ɗo carwantemi mi wirnanaki woyoɓe askinoɓe mi nettanani yuman yangue en dadiɓe desdumi caggalam ko wiloɓe defte jangoɓe ikhlasi kono wona ya weyli en askinoɓe e kuɗol hamme amadou ly gorko mo mboyo waha e sawtowol hamme jiggo gorko mo marɗa e tule oole lollirde guiɗo pular fulfulde yo jaam ñallu ñallen hen